min calmitima ceerno wi o salmitima en assalamu wa rahmatullah o wi ɓe mbi en wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min calmitima salminago ceerno ngo min calmitima salminandu ceerno ndu e nder ɗum min calmitorima on e nder salmitade e nder ɗum min calmitima on e nder salminandu he garal mon ɗo ko garal mawɓe ɓe ko garal mawɓe ɓe garɗon kadi koye nokkuji maɓɓe garɗon kadi koye nokkuji men nokkuji maɓɓe kamɓe ceerno en ko nokkuji maɓɓe kamɓe ceerno en ko jeyal maɓɓe lamgal ko jeyal maɓɓe kadi laamgal ceer eɗen jettira ɗum Allah eɗen jettira ɗum Allah kanko Alaji Abdoullahi Walle mo kanko Alaji Abdoullahi Walle Ndiaye mo kalɗa o koye ɓesguji ceerno jeeya ko e ɓesguji ceerno o jeeya e hoolaɓe muɗum kadi kanko e hoore makko kanko Alaji Abdoullahi Walle minen min mbiyata ko ɗo e diwan he o jeeya o wi kamɓe ɓe mbiyata ko ɗo e diwan he o jeeya hay an gadduɗo nelal ngal o min mbiyata ko ɗo jeeyaɗa min mbiyata ko ɗo jeeyaɗa ceerno e hoore muɗum gardiɗo o ceerno e hoore mum gardiɗo o ko ɗo jeeya enen fof gure men takkodiri ɗo ko wuro woto enen fof jeyda ɗo kadi hay so wona ɗum enɗameje hakkude men ene keewi enɗameje ko tati enɗam diine enɗam asko enɗam koddigal ɗe fof eɗen jiidi hen eɗen jettira ɗum Allah min beltima kadi e garal o wi ɓe beltima kadi e garal he min mi yawani tinde oɗon e diwan he o wi kanko o yawani tinde eɗen e diwan he ñalawma hecci hanki o ndeke ene waɗi hewɓe ene gandi eɗen jotodiri oɗon jotodiri taw ko min e ma tan an Abou Ndiaye o wi taw ko an tan e makko Alaji Abou Ndiaye mi andano yimɓe ene gandiri noon o wi o andano yimɓeɓe ene gandiri ɗum noon gonmi e telfinede o wi kanko ceerno o woni e telfinade yimɓe goni e telfindemo o yimɓeɓe goni e telfindemo ene kabramo ɗum adi haalandemo ɗum fof ko ceerno Ahmad Tidiane Diallo ɓi ceerno Sada Diagui gonɗo Ganguel o kanko adi haalandemo ɗum o wi kam noon somi tini ɗum o wimo noon so tawi o tini ɗum mbimi ala mi tinani o wi ala o tinani mbar ko jam kam o wi ɓolo o wi ko jam ɓolo o wi addimi haalandema noon eɓena e lappol jeeri he kono koɓe tellotoɓe e dande maayo he mbeɗa ɗamini omo ɗamini ɗo e Ganguel aɓe jogui ɗo ñalado mi sikkani noon Abou sene wirtoma wasa ƴangde ɗon ko woto bettudema ene wawi o nodduma omo wawi o yejjita haw fandoma haw fawñoma haw bettuma o wi kam sa noddimo ni o sikki on keɓodirat mbawa hebde e makko ko laaɓi joni kam min jimmi tan ko tinta kono kam min kam jinmi tan ko tinta kanko ceerno Tidiane wi noon on saaha noddumomi kanko Abou nden on saaha kanko ceerno o noddi kanko Abou Allah waɗi min kemdiri kadi ɓe keɓodiri kanko ne o fuɗɗi haalandemi garal ngal nden noon Alaji Abou kadi fuɗɗi haalandemo garal ngal nani momi noon ñalando walla walando o wi o ñaagui Alaji Abou ñalando walla walando o holliri noon wonno garduɗon o wi o holliri noon wonno garduɗen ko haaju tan kadi haaju o yiiɗa tan ko huccanede ko yaawi so haljitama lappol ngol gasi faate e haajuji goɗɗi eɗen jettira ɗum Allah wimi aha mboɗo yiiɗi ñallanede o wi aha omo yiiɗi ñallanede de walla walanede kono tawde ko haaju ala en poɗodirta so tawi en jindiri tan moƴƴi on saaha ko Allah newnuno e jewte fof min dewni hen ɓe dewni hen noon caggal mum eyyi o haalnimo noon o wayno an Alaji Abou Ndiaye o habrimo Alaji Abou Ndiaye habrimo
no hankinima on joftu horndol no hankinima en joftu mamin joftu horndol de on saaha ɓurata welde haalde o wi ko on saaha ɓurata welde haalde minen hen sahaji amin jangga minenne ha caggal gueeƴe o wi on hen sahaji kamɓene ɓe jangga ha caggal gueeƴe nde min ɓiltoyi hen min nattoyi o wi nde ɓe ɓiltoyi hen ɓe nattoyi noddumomi o wi o noddimo o wi ɗo joni koye batu min o wi ɗo joni ko e batu min goni ɗo horndolde ɗo horndolde ɗo somin kaljitino somin kaljiti tan mami nodde ɗum woni mataw nde ɓoccitoɗon taw ɗum juuti hankkadi nde ɓoccitoɗen taw jenggi o noddoyi min keɓdiri o wi ɓe keɓodiri o wi ɗo joni wawata wonde tan o wi ɗo joni wawata wonde tan eno jiirumi ko mamin ƴang min calmina mbimi baasi ala e ɗum o wimo kanko ceerno baasi ala e ɗum no Allah newniri fof mbaɗen no Allah newniri fof mbaɗen noon kala no Allah waɗiri mbaɗiren noon en jettiri ɗum Allah ceerno Tafsirou Dieng o ceerno Tafsirou Dieng ceerno Tafsirou Dieng adi ni ko ceerno Mamadou Diallo Gounas o wi adi ni ko ceerno Mamadou Dieng Gounas ceerno Mamadou Diallo Gounas to Gounas Wourossogui gonɗo Wourossogui o o noddimi kankone ceerno Mamadou Diallo Gounas gonɗo Wourossogui o noddimo kankone wi somi tini omo ɗo e diwan o wimo so tawi o wi o namdi ceerno so tawi tini Alaji Abou Ndiaye nan ɗo ɗo mbimi ha joni joni o kam mi tini o wi ha joni joni mi tini kalam momi o wi o haalanimo e hunde e haala men ɗo e hunde e haala makko ka ɗo joni caggal ɗum ceerno Tafsirou Dieng o wi ceerno Tafsirou Dieng to Sinthiou Garba onne kadi noddimo onne mbimi mi tini o wi onne kadi o wi ɗum mi tini kabrumi ɗum o habri ɗum noɓe mbaddiri ni an ɗum kadi ko yettere Allah o wi aɗa andi ɗum ɗonne kadi ko yettere Allah min gadi andodirde o wi o adi andodirde Alaji Abou Ndiaye ko Zawiya Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Zawiya makko Fass lawol ceerno ngol 2015 ko nden min meeɗi yinde o wi ko nden ɓe meeɗi yondirde Allah moƴƴini jindiral ngal Allah moƴƴini jiyodiral ngal no moƴƴi ɓeydi tengtude min jiitidi o wi ɓe jiitidi rawda nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam an ɗum waɗi jorto moƴƴat tan o wi ɗum waɗi jorto moƴƴat tan ɗum nene kadi won hen amin ngabba e avion walla amin tello won hen eɓe ngabba e avion walla eɓe tello walla ko wayno hôtelaji walla ko wayno hôtelaji o dato wonta kadi o wonta almudel kanko Alaji Abou Ndiaye eɓe ballamo e bagage makko kanko e ceerno Moustapha Wan fof kanko e ceerno Moustapha Amadou Wan fof te on ko mawɗam banggue duuɓi ceerno Moustapha Amadou Wan ko mawɗo makko kanko kono noon wiyata komi ceerno mum kono noon kañum wiyata ko ceerno mum ceerno makko ko ɗo ɓaari o wi ceerno makko ko ɗo ɓaari ɗum o nangtori em kanko ko ɗum o nangtori e makko wayno Allah moƴƴini hakkude amen tan wayno toon Allah moƴƴini hakkude mabɓe nde min jetti Makka o wi nde ɓe jetti Makka min mbaɗi ɗawaful ɓudum ɓe mbaɗi ɗawaful ɓudum wanguru arɓe garɗo ina yetti min payi Safa e Marwa o wi ɓe payi Safa e Marwa min ñekki hamin kaljiti o wi ɓe ñekki haɓe kaljiti o waɗani kam ɗon ballal o wi kanko Alaji Abou Ndiaye o waɗanimo ɗon ballal kanko ceerno wona ɗon gandumi ndeke ko ɗum ballal wona ɗon o andi ndeke ko ɗum ballal kadi mi andani fodde muɗum o wi kadi o andani fodde muɗum nde min ñekki min gayni nde o wi nde ɓe ñekki ɓe gayni nde ɗoɓe dari e Safa ɗo ɗoɓe dari e Safa ɗo min jewtidi ɗon o wi ɓe jewtidi ɗon o filmi ɗum o neldi RTS mataw Dakar ɓen jaltini ɗum o wi ɓen jaltini ɗum nde ɓe jaltinta ɗum o wi nde ɓe jaltinta ɗum nde taw on saaha amin mina taw on saaha kamɓe eɓe mina woni ñalawma mina jonta ɗo wari yimɓe maayi hen kono wona ujunere fawɓe maayi hen minen gadi e combat he o wi ko kamɓe gadi e combat he ko ɗum ni nafi min ko ɗum ni nafi ɓe kamɓe min kawri koto fuɗɗoto ɗo o wi ɓe kawri koto fuɗɗoto ɗo nde buukoto taw ɓe jawti kono haɗani min paljira e less 16 o wi ɓe paljira 16 mo neɗɗo kono nangue mutani kamɓe kam fof taw ɓe jiitidama kamɓe fof kadi taw ɓe jiitidama
woodi walɓe ladde woodi walɓe ladde e mabɓe kamɓe sappo e jeegomo ɓe kono ko seeɗa ko seeɗa ko heddi ko Allah walli arti ko fo Allah waɗi arti nde oɗo accident waɗi nde oɗo accident waɗi nde janngo e mum walla ɓaawo janngo télé Dakar ɗe pawi ko Alaji Abou filmuno ko ɓe pawi ɗum jiiɗo mboɗo haala fof o wi jiiɗo hen omo haala kanko ceerno fof wiya oɗo kam Allah dandi ɗum e accident he te taw yewtere nde koko adi accident o kono wallimi no feewi o wi kono noon wallimo no feewi andi ɗum ko yettere Allah o wi andi ɗum ko yettere Allah Allah yettu moƴƴere yo Allah yettu moƴƴere Ablaye nelɗoma one onne duwante ko yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande hokkamo yidde makko e sago makko hokkamo heddade e welu e ceerno ha abada kanko andi no yiɗirani hoore makko kankone noon ko kanko andi no yiɗirani hoore makko to hakkude makko e Allah to hakkude makko e julɓe to hakkude makko ko Allah rokkimo ko to hakkude makko kadi e ko Allah rokkimo ko walla mbiya ko Allah resndimo ko jawdi ko desnal no yiɗiri ni no o yiɗiri ni yo Allah rokkirmo noon Allah rokkumo o waɗa ɗum yo Allah rokkumo kadi o waɗa ɗum ɗo ene wela desnuɗomo o Allah desnuɗomo o tawa waɗata tan tawa kanko Alaji Abdoulaye o waɗata tan koɗo on ene manamo ene mantamo ene jatamo ene jaramo yo Allah rokku o waɗira noon yo Allah rokkumo o waɗira noon enen fof ni kadi yo Allah waɗiran en enen fof ni kadi yo Allah waɗiran en noon kala ko Allah resndi en yo Allah rokku en jogorade ɗum non comme ko pasoma gacirantema rokkima ɗum e dow ko desnal o haalanma no mbaɗirta aɗa yiɗa waɗirde no weldimo ni so artoyi taw yiyata hen tampere taw yiyata hen tana ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه Allah wi waɗanani hay neɗɗo goto ɓerɗe ɗiɗi e nder muɗum pour eɗen kaala aɗa nantina kadi biya kadi aɗa haalda téléphone wawa wonde ko radio mo ɓe jiɗi jokkodire mi faami ko waaji goto ne wiyeteno Mamar oɗon keñide kono ko hen jeeya ala ceerno ɗum ɗon wela machallah ko waaji goto ne wiyeteno Mamar o wi waaji goto ene wiyeteno Mamar bun abi Mamar ko cuusɗo ɓuray siyanke makkanajo ko jambaro ko fasihinte ko moƴƴo hakkille nde Allah feññini nelaɗo neli ɗum sallallahu alayhi wa sallam no nelaɗo haaldata ni sana haala fuujotako ko haalata ko kadi ene nanni heƴat e haqqille tan o watti wiide min ɓuri Muhammadu kanko ko ɓernde wotere o jogii kanko nelaɗo ko ɓernde wotere o jogii min ko ɗiɗi jogimi hen wotere fof ene wawiri no ɓernde makko nde wawiri ni ha makkanaɓe hewɓe jaɓi ɗum yeehi ha wolde badiri taw nelaɗo en paati madina peri payi toon sallallahu alayhi wa sallam wolde badiri Allah rokki nelaɗo en sallallahu alayhi wa sallam Allah rokki nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en polgu wolde badiri ngo
enen fof eɗen gandi ɗum enen fof eɗen gandi ɗum ene wawi ɓurodiren hen ene wawi ɓurodiren hen kamɓe koɓe 313 o wi kamɓe koɓe 313 kamɓe nelaɗo Allah kamɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en 313 koɓe 313 ɓe ndewno e nelaɗo ko ɓe ndewno e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam makkanaɓe ɓe e gardugol Abou Jahali e gardagol Abou Jahali ɓen ko ujunere walla ene wiye manque capanɗe joyo walla ene wiye ene manque capanɗe joyo andi eɓe ɓurodiri andi noon eɓe ɓurodiri kono nelaɗo en pooliɓe kono noon nelaɗo en pooliɓe mbare e mabɓe capanɗe jeeɗiɗo mbari e mabɓe capanɗe jeeɗiɗo dahi e mabɓe capanɗe jeeɗiɗo dahi e mabɓe kadi capanɗe jeeɗiɗo nelaɗo en ɓe mbari e muɗumen jeeɗiɗo ɓe mbari e muɗumen jeeɗiɗo ɓe dahanani ɗumen hay goto ɓe dahanani ɗumen en hay goto kadi ɓe diddi konu makka kadi ɓe diddi konu makka o fof kadi ɓe mbari gonnoɗo hoore kadi ɓe mbari gonnoɗo hoore o Abou Jahali ɓe dañi kulol ɓurtugol ɓe dañi kulol ɓurtugol kamɓe heferɓe ɓe kabaru o yanoyi makka kabaru o yanoyi makka Abou Soufiane habra ɗum kañum woni mawɗo heddiɓe ɓe kañum woni mawɗo heddiɓe toon ɓe kañum ni woni sababu walde kañum ni woni sababu wolde nde nde ɓe kabra ɗum nde kala mawɗo moɓe namdi kabruɗoɓe o wiya o warama ɓe cikkiti ɓeɗo mawɓe fof mbawa wardede ni tan e wolde wotere Abou Soufiane e hunde hohoɓe makka ɓe jalti wuro ngo ɓe mbi so tawi ɓe poldama noon tan wona o goto dogat toon ne arta beele wooda ɓeɓe keeɓi toon beele wooda ɓeɓe keeɓi toon ɓe potta mumen caggal wuro to taw ko dogɓe ɓe namdo ɗumen ɓe jaltoyi noon o wi ɓe jaltoyi noon kamɓe Abou Soufiane en oɗo biyeteɗo Ma'amar binoɗo kañum ɓuuri nelaɗo ko kañum ɓuuri nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam to banggue moƴƴude haqqille o ari tan ha ɓe coyni omo ara wona Ma'amar arata ɗo ɓe gone wiide wona Ma'amar arata ɗo ko kanko kay ɓe mbi en keeɓi ko laaɓi en kaali ko moƴƴo haqqille ko fasihinte ko jambar o ala puccu te ko ɗum o nawno koyɗe makko o artiri o yetti o salmodiri e mabɓe ɓe namdimo to Abou Hakam woni woni Abou Jahali ɗum woni Abou Jahali ɓe mbi o wiɓe o warama to Utubatu woni o wi warama to Saybatu woni ɓe ko hohoɓe ɓe o wi ɓe fof mbarama goɗɗo wi onon omo wonde haqqille makko kam o wi onon kam one wonde haqqille mum o wi mboɗo wonde haqqille am kay o wi mbiɗa wonde haqqille am kay mbiɗa andi kay ko kalanmi ko ɓe mbi so tawi ko noon paɗe makko taw omo ɓorti ɗum hen woto o ɓorti ɗum o waɗe jungo o loowi hen jungo makko ngoya faɗo heddi e koyngal he ɓe mbi joni noon holko waɗi paɗe maɗe woto nana e jungo heddingo nana e koyngal he o daari o tawi ko noon woori o wi ɗum ɗo kam mettinano ɗum ko joni mi jiimi ɗum Allah noon haali aya kalɗen ɗo o ene feññina fenade makko Allah won ballo no nelaɗo en dañirno on ñande ngun poolgu hajuji men ɗi gimmani ɗen ɗi fofof tengti noon kadi e ngol ɗo lappol Allah humtir ɗum no newori on jarama lawol ɓural jawgol no kural Allah waddu hen tan kumtal hajuji Allah waddu hen tan kumtal hajuji
newna moƴƴereji newna moƴƴereji horma Allah e nelaɗo horma Allah e nelaɗo mum reena lappol ngol reena lappol ngol hisna ɗum ha jaccoyoɗen e ha jaccoyoɗen e dow jaam tawa hajuji ɗi fof Allah no humtiri Allah ene humtiri ɗum ko ɓuri no jakori ɗon no jakorino ɗen ni horma Allah ene laaɗo mum bisimilla mon noon wuuro amen o wi bisimilla men noon wuuro makko ɗo e guuriki tigi wawi halde ɗo e guuri koliyaɓe o wi ko ɗo e guuriki koliyaɓe en jettiri ɗum Allah en jettiri ɗum Allah eyyi en kaldino fofof o wi en kaldino fofof kono ceerno amen ceerno Samba Guuriki wi o wi kono ceerno mabɓe ceerno Samba Guuriki wi o wi koɗo so wi ene wirtoma jaɓɓo ɗum woto wirtoydema min dewiɗo kaari ɗo hona jaɓɓade min dewiɗo kaari ɗo hay jaɓɓade min jaɓɓaki min so wi o ñallani o walani saɗa jogui hirsu wata hirsu so ari a hirsananimo so ɓenni tan sa renaki a hersat minen o wi kamɓene min kirsi dammol amen o wi ɓe kirsi dammuwol mabɓe min ɗaminino ɓe ɗaminino so ngari law so tawi en ngari law ko midi kadi ƴettini ɗum koye ɗemgal makko kadi o ƴetti ɗum koye ɗemgal ala jaabu haala jamma noon ne firto ene firto kono ko jamma min kalduno kono ko jamma de kaldun ɗon ɗum de ala jaabu so lorata cabboɗen ɓe mbaɗa ɗum e keñe hayso goto fof mema hen birguel jahan laabi mon sone lora taw ko ganguel ñalla toon min gacca jahon soɓe defti min gabbo on somin keftima on so tawi min keftima on mbiya ndehe hayso ko guel ɗo lehel min mbiya on kadi ndehe hayso ko guel ɗo lehel takriman lakum ko teddinde on hen tan yo Allah won ballo oɗo musidɗo o wi oɗo musidɗo kanko ceerno wi noon ko Mamma Samba Saydel kamɓe ni koye subaka e telfini o wi kamɓe ɓeɗo ni ko e subaka he kanko ceerno o telfini ɓe yimɓe ɗeɓi manquede nanalla o yimɓe ɓe woni hen ɓe ganduɗa ɗeɓi manquede nanalla lawol ngol lappol ngumen ngol kalamomi ɗum noon o wi nde o haalanimo ɗum tan mbimi kala mo dañƴa ardude o wi kala mo dañƴa ardude ɗo gardon elle noon no wiiri ni ene wawi ɓe ñawla seeɗa kono enen kam garen tan soɓe ngari yimmi koɓe tawa en ɗo o ɓe jiiɗi koɓe tawa en ɗo o wiɓe noon so on ngari jinmi koɓe tawa en to caali ɗo inchallahu taala kanko ko ɗum addimo assalamu aleykum wa rahmatullah nokkumo Allah yettini kala nokkumo Allah yettini min ene wela min sabu fof koko nafata kono jogui hen nokkuji ɓuuri jortede ɗon jortoji ɓuuri mawnude ko kunte walla taƴe ɗe Allah suuɓi hoddiri yo rewe ɗon yo mawnine ɗon yo senne ɗon ɗin nokkuji noon ɗum to deftere Allah nde janggueteɗo ɗum woni to deftere Allah nde janggueteɗo oɗon nokku ko hen jeeya tawi kadi koye keeriɗi he koye jeeya sabu ɓe Allah fuɗɗoriɓe deftere nde ɗo ɓen kawrano e belamma hay ko weeli haydara ɓe kawrano koko metti tan ɓe kawruno e kono noon tawde eɓe gandi Allah firtata fodore mum wal aqibatu lil muttaqina ɓe mbawa yiide ko metti ko kamɓe koko weeli tan ɓe jiyata ma won nanɗo aya o wal aqibatu battande jeyɗum ko lil muttaqina hakkille o dogana lakara gon kay o wi ko gonga kay toon woni sakkitorde kono julɗo kam mo Allah waɗani no waɗani ɓe ni ko gila e aduna aqibatu makko moƴƴata ene jeeya hen o wi ene jeeya hen kala subaka mo fini julɓe ɓe
ɓe ene ɓeydo wawde fandade Allah ɗo makko ɗo ko mawɗo julɗo tan gaynuɗo gurdam mum eko Allah wela eko Allah yiɗi jiyata no duuɓi toɓiri fof tolni fof noon o hato jinira ko noon o hato jinira ɗum ko mawɗo julɗo tan dañi ɗum kiba noon gasɗo e alqur'ana mo khabaru mum gasi e alqur'ana qur'ana gasi e khabaru mum Allah ala kono rokka en enen maccuɓe Allah ɓe so wona deftere makko nde ko meɗɗa nande ene haale ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanjum fof noon ko naññuma hen ko fof de ala ko woni ɗum so wona deftere Allah nde joom deftere Allah en ɓe ɓe jogui ɓural to Allah kamɓe ɓe jogui ɓural to Allah